Kala ne hannde njiimi neɗɗo rewi ɗo, wi en yaa Samba Valente. Min ko min e mum, mi waran tan haa ɓuuɓa. Te kono hokko ngonɗon ko rokkere ngonɗon. Ngonɗon ko rokkere men. Mais min hannde, comme kalɗo. Hannde neɗɗo rewan ɗo en tan, mi waɗa e mum cabbi, mi wondi. Ñande hannde neɗɗo rewi ɗo, ko ɓale mbaɗa mi muɗum ɗo haa leydi joote e muɗum. Ko wona ko rokkere wona ɗo en. Min mi jaɓani ɗum hannde, mi yaada ɗum hannde. Ɗum wona, en njiya ɗum. Enen ken yimɓe julɓe, en njiya ɗum, en pota waɗde ɗum, en pota rewde heen. Oui, oui. A wona ɗum kam hannde woni feɗo. Wallahi hannde woni feɗo kay. Te anndi feɗuji ɗi ɗo, min ngonmi koye hollude ma gilli gonɗi hakkunde meɗen. Normalement, no kolliran ma mi ni, anndi ko étiquette poɗɗa ko hollirde mi noon. Te so ina laamma aɗa yiɗi kam e ɓernde ma, min ina laaɓi kam mbiɗa yiɗi ma e ɓerndam. Billahi wallahi taala, mone men kala no foti hollude ko ɗon. Jamma hannde o, Amadou Sara, yo wel rek. Aɗa anndi ɗum ɗo wuro ngo ene haalanno ene salo. Kadi surtout ma min jibinɗo mi o, o yiɗa ɗum ñande nanmi komo haala. Omo wiya vraiment ɗeɗo geɗe kala mo yii tan yaade debbo ko boro ɗum. A faami? Donc min ɓiyi ko so yii kam ko haala wadde noon. Min mbiɗa yiɗi kadi mbiɗa yiɗma vraiment. Il faut wadde so tawi eɗen njaada sen jeeyi kadi gongɗina vraiment aɗa yiɗi kam. Kadi mbasa hesɗude affaire o, Amadou Sara. Feɗo yo wel rek. Kala ko manki ɗum ko an, min banngam mankata. A heɗi kam walla heɗaki? Wallahi kadi kalɗa ko fof mi nani. Kadi gilli hakkunde men wona hannde fuɗɗi. Ko gilli ɓooyi. Mataw keɗen mbaɗa ni ene tan pour waɗde feet affaire yidde. Kono yidde hakkunde men koko ɓooyi, wona hannde. Wadde noon hannde noon, eɗen poti welnude yidde men haa yara. Eeyi. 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 Min ko noon njiirumi. A faami Rougui? Wallahi. Wadde hannde affaire o yo yaade. Hannde ken foti welde. Te an mi annda pourquoi mbaɗa hono fosfosde ni. Pourquoi a herta? Non, mi hertani. Hein? Mi hertani. Wadde sa felti wiide affaire o yo wel. En mbi yo wel wona. Hannde kay mi welnani ɗum. Kadi aɗa anndi, so anndu ɗum mbiyata ɗo, ne moni kala ene yiɗi hullude gilli mum hakkunde mum e gilli muɗum. Wallahi. Te a wawa profite ɗum so wona hono ɗiɗo jammaji wona. Wadde noon so wayi hono nda ni kadi aussi, sa yeehi, a hollat kadi ɗum ɗon très bien, ganda yimɓe vraiment an, hakkunde ma e joomum ko oɗo wiyata ko yo wel rek. Wadde noon yo wel, yo wel, woto manque ɗum hay batte. Je Rougui. O wona baba? Yango woni. I bamma noon. Baba wonno? I so woni bamma noon. Ya Rougui, mi haalama, mi wiyani babam ne haɗa ɗum ɗo. Bam ko mbiɗo hannde jamma kala jatto ko wara ɗum. Ɗum ko hebbete ala heen. Non, mi wawa ɓennude ɗo, mi wawa. Ala ɗum ko haydara. Non, mi wawa ɓennude ɗo. Anen arngi heen. Ala, ƴo, a ƴoon kay feere kay no mbaɗɗa kay, kono min mi wawa ɓennude ɗo Rougui, bam ne wara mi. E jooni fada mi ara. Ƴo no mbaɗɗa, ƴo feere. He, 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 he. Ko faala? Haajam. Haaju ma hol toon? Min mboɗo yaha haajam. Mi sikki a nana jeynam ngal. Ko jeynuɗa? To njahata? Haajam. Ma toon a Samba Valente kay. Ha, an noon jiilotonooɗo. Iyo. Ayi an, eyi, ko an jiilotonooɗo. Wadde, an tan caboro bonɗi pirto e ma. Gila ñanden. Eyi. Ngarɗa galla men. Mbiɗa aɗa yiɗi njaltiden. Min? An. Min? An. Bismimami. Mbiɗa yomi yaa mi ñamloyo boisson. Ka paytuɗo? Njaami boutique Ama Siley. Ñamlimi toon boisson. Njaami place Kumɓalewel. Ayi, ayi, yoni malla caboro. Ala yonani. Kaalis jananɗo. Gila nden ha joni ha dogɗo mboɗo ronki yomi yiye. Min? An. An kama mandil? Mi mandilani. Mi sikki Samba Valente ko nawrma. Wona Basir woni ɗo? Mbaɗa ndiyam? I mi anndata ma facture galla men. Min? I an. Wota pam. Min kay mi hokkani. Mbiɗa moɗel wota pam. Koko mbaɗɗa hokkani. Koko mbaɗɗa hokkani. Kadi kaalis jananɗo addan. Onon kaalis jananɗo kam? Kaalis jananɗo mbiɗa mi ñamlo e boisson. Ene wonde mi ƴetta hirande o. Aɗa jogii 2000 jananɗi. Ayi, sibi Allah woto hebbin ko ala hen. Basiru, aɗa yoɓa kaalis jananɗo walla a yoɓata? Ya hon kaalis jananɗo mo joɓanmi? Kaalis mo mbiɗa mi ñamloyo. Ɗum ko mande wonno? No garata galla men? Ala ko gandumi sona aɗa waɗa naata yaltina. Gallam tan gandumi min. Mara ko hannde? Gallam tan gandumi. Kaalis jananɗo yaata. Ndawa fawde mo jiɗɗa ko. Basiru, aɗa hokkan kaalis jananɗo walla a hokkata kam? Dokkam ma ko gandumi. Ala hokkan kam kaalis o? Mi hokkata ko mi annda. Daro, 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 ah! Hokkam, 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 hokkam kaalis jananɗo. Eyyi, daro, daro, daro. Ko woni? Daro, ko woni? Ko woni? Ko woni? O yiɗo warde mi. Ko woni? Ay, oɗo. O arano galla men. Omo naata, omo yalta. Yolbin noon? Omo yiɗi wondude e am. Ha? Yo min njaltin. Hakkunde mi Allah wona goonga. Mi wondi e ɓuraane wona goonga. Jooni o wi ko mamin njaltida. Mbimomi min, to ngonmi ɗo hay batte mi ala. O wi yo mi yaa mi ñamloyo boisson, ene wondi e hiraande. Jooni mi ñamliima gila nden ko dogɗo mboɗo yiiloo mo. Jooni taw momi ɗo homo jooɗi, yo hokkam kaalis jananɗo. Baaba. Mandira ha ɗum. Baaba. Ayi, jaafoɗa. Mi yahanno jooni kawrumi heen quoi. Ɗum ɗo yooɗani. Mawɗo kellifaaɗo cuko debbo, ponjo ɗum e laawol. Elimane, an ko mbatta ɗo ni, Baba? Ɗo, ko mbinoon hannde Samba Valentin, enen ɓe mbino woodi, kala dawɗo ɗo ko mbino mbi waɗa mum ɓane, min mi yiɗa Samba Valentin, min komi kellifaaɗo, komi diiniyanke. Est-ce que ɗum ko ɗum, an, a yi ɗo, kala mo taw maɗa dugde e makko ɗo en, vraiment ɗum ko gacce ma. Ba, ɗum wona goonga. Kadi banam gorko. Eyi. Ay, hay Saint Valentin mo wi o, ko kanko wino yo mi ar galle maɓɓe min mbaɗa Saint Valentin. Tan mi yaha jooni. Jooni an, hokkuma kaalis makko. Mo kam kaalis ma alaa noon. Yala hokkuma kaalis makko. Neɗɗo hokkata ɗo alaa. Baba, so mawɗo yiɗi suuraade kadi ko kañum hokkata hoore mum. Hokkuma kaalis makko. Woto ɓiye tawdema ɗo en. So weñiri mi. Ay yimɓe en. Mi weñnani mo, ko an waɗi. Ko an waɗi. Hokkuma, hokkuma, ko an waɗi. Ma hakki. Hay hakke gooto. Ma yaltu e ma. Onon mawɓe fof nana leloyi. Ni tan mbatton. Ma yaltu e ma. An ka mawɗo hono a helli fa. Mawɗo. Addu kaalis janani. Mi wela de. Ka mo ɗum wela. Jooni ya ar, ar, ma hakki. Ar, ar, ar. Ya fay. Ya fay de. Ɗo ndariɗa? Mboɗo ɗo. No wayi, mission o gasi walla? Gasi. Nden Pawo, Pawo yehi? Pawo kay yehi. Yan mbaɗiɗa no aussi? Pawo kay haali mi itte mum ni ɗum ɗo. Mais Ruki an seli. Ni ko woni? Keɓen ɗo e babam? I keɓen e bamma. Mbaɗira hen Saint Valentin men. Ne weli ha mayno ko ɗum woto wattu ɗum. So wona ɗum tan so mi woppima tan aɗa wawi wattu ɗum, ɗum ɗo guuɗo. Ala mi wattata ko hannde haali. Joni ala problème, wona mbiɗa wawi nanngude ɗum. Aɗa wawi nanngude ɗum. Yen. Ewa njehen. Haala ma noon hannde. Mi vraiment Ruki welat. A welan kay. No mbawmi yiddema ni. Hannde mi sikki hannde kadi so mi nani hannde mbiɗa anda normal. Eɗen poti nolde hannde kay.